e ɗum ɗo noon ko settande yummako yummum Tidiane an haalarɗo e wiide nene Coumba Maro leñan kanko e Tidiane an fof ɓe tini maayde nde ko adi nde nde waɗata ñande alkamisa 12 lewru settundu hono avril 2001 caggal ko arti funnaange ko o noddi kam e noddirguel to galle hoddiɓe amen nde jaami nooriyade mum caggal calminali e kabrodiral o namdimi so tawi mi wayri yiide bam makko Sambour Barkane e fenade koyɗol mbimomi mi wayri yiide on e fenade koyɗol o namdimi kadi so tawi mi wayri yiide baba e hoore mum hono Alpha Ali Diara mbimomi hay on mi wayri yiide ɗum e koyɗol namdal batidingal hakkude amen ñande hen ko so tawi mi wayri yiide koreji am ɗi manam ɓen goni holloɓe me koyɗi kala ko jogorade galle hen mbimomi kadi hay ɓen mi wayri ɗumen e tawno nde ɓe ngari fof ɓe kalata koko amnotako mi watti laworade ɓe ko guila nde battumi laworade ɓe mbayri arde am ɗon noon o teski kanko Tidiani haalam ka ene ɗeɓi waali no taƴodiran ni kadi fofandam ndu ene ɗeɓi waali no settinan ni o namdimi so tawi mi fayani mbimomi ala mi fayani komi ɗeɓɗo tampude seeɗa tan saabu koye nangue ummimi o yafnimi e nden tampere heɓade tawi kadi ha hande ko kanko woni sababu o habrimi kadi wonde o woni koye lawol fewde Gamaji Sare o aroya men ko subah aljuma ñande 13 lewru avril ndu caggal nde o ari kanko e ɓe wonduno haaɓe jaɓɓa ɓe bisma ɓe jooɗi o ummi kanko Tidiani o ari o tawimi ɗo e nder nduɗo suudu o salminimi ha saɗi joofi o faati suudu makko minne gummimi tawo e momi toon gam ruttudemo salminago o namdirimi kadi so tawi ala ko koreji am ɗi kaali nde tawno omo andi tuggude nde o janggata hawo heeɓi darajuji to banggue golle ɗe o heɓata e saaha foof ha danma e dewle ɗe o resata ha e ceerle ɗe o dañata ha e karel ɗi o haɓata e ɓen walla e toñangueji to banggue dabareji kuccinteɗi e makko ɓeɗe heewi tinde ko adi nde waɗata kankone kay ko heewi omo tina mbiɗa andi mbiɗo humpiti kadi wonde wonko somi goɗɗum ko wona tan hakkilantagal mehal guila omo famɗi maro tan wonko neɗɗo wawa haalde e ɓiɗɗo mujibini nden ina waɗa hen sahaji mi moftanno hunde e nder suudu amen he tawande moftanmi nde o tawaka mi ronka yiitude mi wonta yiilade o ara o wiyami yomi ƴeew nokku manijo mi ƴeewa mi tawa toon tile mum ina keewi sanne ha ɗo rutti e joomi ko ɗo o serani hawdemi e hakkillam mi meeɗani feccude sikku wonde omo wondi e gandal cuuɗi ndi kono nde namdi momi fof o wiratami tan ko omo andi ɗoppatanmi moftude won e gueɗe ko wona ɗum neeɗi mbeɗa jooɗidi e ceerno Tidiani ni ɓi ceerno Alhaji Mouhamadou Moussa Limo Dara Halayɓe emin jewro nde tawno komin sattitiɓe kadi jinnaɓe amen ko sehilaɓe kattude o wimi waɗino saaha goto guila mboɗo famɗi jinnaɓe amen ɗiɗo ɓe hono Alpha Ali Diara e Alhaji Mamadou Moussa Ly ene jooɗidi ene jewro babam wi bamma ma waliw labɗo e yaltu e ɓesgu mum so wonani e ɓiyiko wona e ɓiyiko Allah waɗi ko Tidiane mawni ko min jeehi toon nden min calmodiri e makko kanko ceerno Tidiane Ly ha saɗi gasi min natani jewte o wi tohara makko hono Tidiane an tohara waliyagal ngal babam wiyanno ma feeño e ɓesgu Alpha Ali Diara ngu koye ma an Tidiane ngu jippina Tidiane am jali mi wi ala tohara mi wawa rondade ngal dongal saabu mi ala tekkere mum ha hande wiide nene Alpha Ali Diara kono yummum Tidiane am nden o namdirmamami so tawi ala ko koreji am ɗi kabrimi gandumi o yi kankone ko jiimi ko pellitmi laaɓandemo
mbimomi koɓe kolluma ha jiiɗa koɓe kalanma ha nanɗa ko ɗum ɓe kollimi ha jiimi ko ɗum ɓe kalanimi ha nani. O namditimi kadi kanko Tijjani holko ɓe mbima. Mbimom ɓe mbide ko accident ina woodi. ɗum ne koye dande dow kono ɓe kalani hol jeyɗo tana o jali kanko Tijjani o wi kankone o yi omo naati bundu kono yaltani. Koye dow ɗum ɗo woni ɗo min mbaylotiri paarumi suuda. Goore amen fof ne jottiri wonde tanawa ko baɗo kono heddi andude holnde o waɗata, holto o waɗata e holno o waɗirta. O jooɗi haw fofti, o loori haw gasni, o ɓorni comci makko, o naati e wuro he juuroyaade bandiraɓe. Kihiiɗe o yehi Genale kanko e Alassane mawni ko. Nden ɓe juurima yanande bam maɓɓe haɓe gasni. Alassane woni fittude yanande babiraɗo nde, kanko Tijjani o woni fittude ɗo yanade makko nde jogori wonde ɗo. Caggal ɗum ɓe ɓenni jum ngam salminoyde baniho debbo Halfi Dakkel Sall e juuroyade bandiraɓe e dendagal musidal. Nde ummi jum o fayi ko Guédé Santhie juuroyade e duwnoyade ɓesgu ceerno Amadou Thienel Anne cankiɗo ñande talata 10 lewru avril nu ma mbiyen balɗe 4 ko adi sankare makko kanko Tijjani an. Wartoy ɗo e galle he ko hedde Gueƴe. O hiiri ɗo kanko e mawni ko en e musidɓe makko. Ɓe kewi yewtude ha jamma jengi, ɓe pusi hirde mabɓe ɓe leluyi. Nde min pini ñande aset o dawri kanko Tijjani an ko wadde saɗa. Ɓe ñalli e giiri gara ha bottaji ndefta, ɓe gotti ɓe mbaɗi ataye. O noddi hunde e sehilaɓe makko ñallunoɓe ɗo e galle he, yanti e makko kanko e chauffeur makko. Ɓe joli e werla makko ɓe payi Podor hawrutoyde jaɓɓungal mawɗo leydi Sénégal hono Abdoulaye Wade. O yaadi ɗo koye Mulli Diouf e Abou Salif Ndiaye e Mamadou Pucci Ba e chauffeur makko ina wiya Alhaji Darame, ina jeeya Kaolack Nangan. Ɓe goni yimɓe joyo, kamɓe fof ko ɗo e wuro Gamaji Saare ngo ɓe jeeya so wona chauffeur makko. Kamɓe fof koɓe sehilaɓe e yorɓe gondigo ɓe gonno. Ni woni ɓe jeehi ha Podor, ɓe goni toon haɓe ngari artude ɓe mbaɗi accident. Arti amen tan ko wulago tanawo. Ni woni o rewnaɗo e oto omo farna jum. E wuro ngoɗo Gamaji ala keddiɗo e maggo ñande hen so wona mo nanani. Nde kabaru o yanno hay goto fadani, hay goto sangtani hunde. Garwol ko gotol ha nder hôpital Njum. Ko heddi ko noon Seydi Ndiayam majjani ko rewno hen. Ɗo ko yummum Tijjani an haaldanno e Ndiaye Seydou. Setande Mulli Diouf. Mulli Diouf ko sehil Tijjani an tiɗɗo, ko goto kadi e wondunoɓe mum e nder werla mum e sahande tana o waɗata nde. Caggal accident o resdi jayde Lasli Jalbem de tongode 24 yaltude lewru dujal hono mai hitande 2001 nde ɗo settande. Mulli Diouf wi nde min pini subaka aseɗo Tijjani an waɗi sadak. Ina hawri e jaɓɓungal Abdoulaye Wade jogorɗe rewde ɗon ina fayi jum. Min goni ɗon hamin gotti. Caggal mum Tijjani an noddimi wi yomin jah, wiyama Abdoulaye Wade yettima tareji sowma ara Gamaji beele mamin mbaw artidde e mabɓe. Nde min ngari tareji min mbiya Abdoulaye Wade yewti Podor kono mawrew wuro Madiou won ziyara woni ɗon. Min jawri Podor min payi école 2 ko toon yimɓeɓe gonno. Min tawi ɗon Mahamba Bakary Hawa Thille. Min naahi e nder yimɓeɓe. Woodi poɗɗon kanko Tijjani an o naatoyi nder. Ko nder toon Oumar Sarr hollodirimo e Abdoulaye Wade. Ko minen gadi ummade Podor beele min gadiroyo Gamaji min mbawa heblude yimɓe e jaɓɓungal mawgal. Oto amen
mo tongode DK 7707R yalti Podor ina fooɗono tareji. Ko Tidiane an heedno yeeso, min Molli Diouf heedi nano, Aliou Aissata lollirɗo Abou Salif Ndiaye lombi, Mamadou Pucci Ba heedi ñaamo. Min gari hamin pandi pont Guiya o ko ɗon min nani muuma motoraji halfinaɓe kisal ɓe. Ɓen ɓaaji min yomin kello. Min goppi lawol ha ɓen jawti min ngabbiti. Min jehi hamin jawti wuro Madiw ko ɗon oto janɗo amen o fandi min. Min jawri hamin jetti ɗon e yildu hono Hofuru walla tawi ko virage ina tolnodiri e wuro Jowndu. Oto hetti min kono min tolnodiri ko juuti. Oto dadiɓe ɓe wayno caytowo ni. Nde oto dadiɓe ɓe fuɗɗi yawrude, caggal makko felmi oto Tidiane an o, otoji ɗiɗi ɗi fof ndiwi pilti. Mo Tidiane an jolno o reegi ko juuti bange ñaamo ko adi nde yanata. Otoji ɗiɗi ɗi janoyi. Oto dadiɓe ɓe yanoyi bange nano. E on saha min mi ronku andude ɗo gonmi ɗo. Tidiane an filti yanoyi to woɗɗi ardi hoore. Nde puɗɗimi hebde hakkille namdimi beele Tidiane an gañaki. Ɓe mbi kam o nawama jum. Tidiane an yeehi jum koye oto mo tongode DK 0777T mbo terɗe PDS jolno. Nde ɓe garti ha gamaji ɓe darti e galle mabɓe ɓe mbaɗi erango e mawniraɓe makko yo tin Tidiane an ko badɗo accident ɓenninamo jum. Ko toon mawni ko biyeteɗo Aliou o tawi ɓe. Ɓe kaɓi yamirore addude mo Dakaru. O jolna e ambulance o joldi Aliou mawni ko. Nde ɓe ngari ha ɗo yannoɗo ko ɗon Tidiane an taƴi hedde waktuji 17. O ƴefta ɗon e hélico ɓe nawimo Dakaru. Nde weeti o ƴefta ɗon e hôpital hedde waktuji 13 ngam moftoydemo gamaji saare. Hande mantorde wotere ina maha ɗo yannoɗo. Mantorde nde ko ranere winda e mayre e Farais ko ñande aset 14 ɓiru hitande 2001 Tidiane an heɓtama e yinnoɓe ɗum yo Allah yurmamo yafamo. Settande Halfi Dakkel Sall. Halfi Dakkel Sall ko banu debbo Tidiane an. To bange golle ko ngarwino to safrirde jum mawde nde. Yaay seedo wi jokkodiral amen waɗi koye nder gollordu mabɓe ñande 25 lewru korse hitande 2001. Ina tawtora jokkodiral ngal ñande hen Kumba Ndar lollirɗo Kumba Sall ngarwinowo ɗon e hôpital Jumehe. Binta Sy ngarwinowo ɗon e hôpital Jumehe. Aissatou Diop ngarwinowo ɗon e hôpital Lehe. Kadi Thiam sage-femme ɗon e nder hôpital he. Bana Ndongo lollirɗo Hawa Ndongo to Jumma Waalo e tawtorede Samba Sakour Diop jeyaɗo ɗon e Njum. Ñande hen ko ɗum ɗo woni ko resdimi. Halfi Dakkel Sall wi ñande aljuma 13 nde ummi gamaji o hiiri ko galle amen. Dole yimɓe wuro ngo tinnoɓe garal makko ko ɗon juurimo. E on saha noon tawi ko mbiɗe gayi e hôpital he mboɗo wondi e golle kisɗe sanne. O tawi ɗon ko ɓiyam debbo ina wiye Fatimata Sow. On noddimi noddirguel ngam habrudemi garal makko. Yimɓe legal amen ɓe ala keddinoɗo. Sal amen o ko maw ɓitti Allah e arɓe salmindemo ɓe hewti. Gandimi ɓiyamo wonde mi dañata arde ɗon e ɗon saabu mbiɗa wondi e dogol saforoɓe ina yoni seeɗa. Kono mami aroy janggo gamaji salminoydemo somi jippima. Tidiane an woni ɗon ko geno hañno o wayni fayi gueɗe sance ngam juuroyade e yettinoyde duwaw faade ɓesgu tani amen goto ina wiya Amadou Thienel An. E wiide Samba Nene Sall ñotowo to Nouakchott Mauritanie
ñande aljuma nde Tidiane an ari ɗon e Guédé Santhie nde ko ɗon Tidiane tawimo ka kanko Tidiane julni jamanu ngu ñande hen ko kanko kadi ha hande teddinira yo sakke duwaw nde tawno ko kanko woni ɗon e jonde nde alhaji keso gartuɗo Makka ko ɓoyani. sen garti halfi Dakkel Sall ha hande o wi nde yeehi ha kihiɗe aset tawi mi jippima e gollam ɓorni mi wutam mimi mbiɗa yaha gamaji saare salminoydemo nde garmi ha Damar galle mbiɗa yalta e galle amen ko ɗon kawrumi e cuhlel gorel ɓi dendam ene wiye Adama Samba Ndongo ngel arno ko habrudemi wonde Tidiane an ko baɗɗo accident addama nani hôpital gummimi toon komi alda e hakkille mboɗo doga garmi tawmi ko hôpital o ina sofi Allah e kewal yimɓe gendarmaɓe ɓe ina dadi ha tiiɗi ina karmo jamanu ngu jinmi dañde lawol ngam naade to nder hôpital to donkumi hakke yimɓe ɓe hewte ko ma yimɓe amen renannoɓe dame ɗe ballimi nde gendarmaɓe ɓe ɗacinimi mosel ɗo mbawmi rewde ni woni ɓennumi tawoymi Tidiane an nder bolok ɗo tawmomi nder bolok ɗo safoɓe ɓe no didorino gila e gorko ha e debbo goto hen foof ene yilono dandirmo hay mawɗo l'hôpital o mo meeɗano nadde e gueɗe safara ko ari ɗon e hôpital Jumo darima ñande hen darde tinde kala dawannoɗo e safrirde nde addino doole mum e gandal mum e makko ngam yidde dandudemo sabu tabidde korse leñol ngol e makko heddi goto foof ina ñakkiri banggue mum ha ɗo ɓe keeɓi yamirore yo nawi Podor ko yaawi laana ndiwowo neldama ngam nawdemo Dakaru ni woni o tellina e tabal ɗo lelnanoɗo o watta e leccel togosel jeegowel o farna to ambulance safride nde ko min halfisal yaadi makko e mawni ko gorko hono Aliou Sambourou Barka e goɗɗo ne wiye Amadou Kelle on ko ballo cafrowo min gondi e biyeteɗo Mamadou Sougou onne ko golloto ko e Sénare walla ha ɓuura labde mi wiya service d'hygiène emin jolduno kadi e ɓi yummakko ene wiye Mamadou Mayam Sow gandiraɗo Mamadou Sow dognanno ambulance o ko biyeteɗo Thiaka Doumbouya nde min jalti jum faade Podor 16 werla ina mbaɗi goro woccol ina ndewi ambulance o rewi ambulance o ko werla sous-préfet Gamaji ina wiye Mamadou Ndour nde min ngari e dow pont Guiya o woni habde wonki nden min ngari hamin cawdima ɗo ɓe mbanno accident ɗo o timmi puggumi chauffeur o yo darto nde wonno ko min hufnomo ambulance o datti pewnumomi potumi wutte danejo mo ɓornino kurmi e makko kala mboɗo darino kawis Allah mi yani e Tidiane an ko kewnomi yiide e neɗɗo gonɗo e mayde Tidiane dumpay Tidiane ngabngamnani Tidiane dillani ha hooti jomum nde saaha o heedi teskimi tan ko guite ɗe goni e tobde gondi mboɗo momta nden mi gasni fewnudemo gokkatmi yo nawte Gamaji Sare o wirmi ye toon lurodirmi e chauffeur ambulance o ha duko heeƴi hen nde tawno mi andano ko ni martaba makko fotiri so wonano kaw amen goto ene wiye Birama Ndiaye hay fitina ina wawno arde hen chauffeur o kañum ko dokkaɗo yamirore lamde yo nawmo ha bowal laade diwoje Podor no gonka makko wawi sifrade foof min miijam ɓaddi ko haade Allah waɗi haajande mum e makko yo nawte Gamaji ko toon o jeeya beele kadi yum makko ina jiima e makko ni woni ɓe mbawtimi min ɗenni min jettoyi bowal laade diwoje Podor
ɓoytani laana ka ari. Min bandi ko debbo Halfi Sall, mi yetti Allah, mi yetti on onon gendiyankoɓe wonɓe toon e Mauritanie ha wonɓe gayi e Sénégal sabu darde tinde nde dari ɗon e nde mayde. Mi halfini on Allah koye mon. On jarama. Tidjani an wirna koye gamaji Sare ñande alet hono dimanche 15 lewru set hitande 2001 hedde waktuji 17 kihiɗe. Nde laana ndiwo nawnoma ko hanki e mum Dakaru ka artirimo e Bowal Ladi diwoje Podor ko ambulance o kadi ƴeftimo fewde gamaji. Nde o ari e gamaji o ronku jofde hakke kewal yimɓe o ɓenni jum. Eno wiira kewal jamanu wirnuɓemo ngu daroyima e million-ngaji 3 bani adama. To bange daabeji diroje limama ñande hen ko ina tolnoyo e 370 pawɗi. Ɗum firti ko hakkude jum e leraɓe e dañara hayɗo tuɗɗa. Ko ma sernaɓe e hilifaɓe diine timmuɓe dadi ha tiiɗi mbaji yimɓeɓe ha jantini nde ambulance o fuɗɗi artirde goskiki. E wiide Mamadou Oumar Sall Tidjani an loota hasna koye nder galle mum e nder huɓere mum e jaati. Lootimo ko worɓe 4. Ibrahima Amadou Thienel an Eliman Ratibbo Yoff e nder Dakaru ko on woni joom ndiyam, on woni goo. Ɗimmijo ko Abou Oumar an lollirɗo Mamadou Djiboudou dendiho kanko Tidjani ko on woni joom ndiyam. Tataɓijo ko Hasimiou Yero Diop kiɗo makko tabirɗo jonaɗo golle Sarif Zeynil Abidine mo wasoyno yo yantu e lotoɓe mo. O haalno ngol konngol koye lewru 7 hono avril e hitande 2000 e jonde sehilaɓe renduɓe ngurdam. O joddino ñande hen kanko Tidjani koye Mamoudou Samba Sarr e Hasimiou Yero Diop e Fati Hibba Ndiaye. Tuggude nde o haali haala kande faade e ndew mayde ko hitande timmude. Ɗum noon Hasimiou Yero Diop woni baglitowo. Nayɓijo o ko Mamadou Oumar Sall ɗi Eliman Ratib Jama Alwali. Gummoriɗo to wuro Korkaje woni ballowo. Nde Tidjani an loota ha gasi hasna ha heddi kufino ina murte ɓe neddu yumma ko yo ar waynodira e makko fawa e makko darande sakkitinde darande mbaynigo hakkude giɗo e giɗo. Ɓe jogorani yiitondirde so wona ñande ummital. O ari haw yetti kanko nena Alpha Ali Diara o ƴefti jungo makko ñaamo ngo o fayi ɗum e dow tinde Tidjani en. O yettimo laabi 3. O wi a fitti, a ƴoogi, a wuppi, a uni, a defi, a remi. Nde mandama yontuno nde a lammini kam, a bewni kam. Ko hande manda hakkunde men taƴi. Yo Allah ɓuɓni ƴiema Seydi An. Jonnimo e gaska ka ko Mamadou Djiboudou e Aliou Sammadou Djiboudou e Aliou Samborou Barka e Aliou Samborou Barka on ko mawniho. Mamadou Djiboudou heedi hoore, Aliou mawniho heedi koyɗe. Ɗum noon yo Allah yurmomo yafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe.